Min kathrati buka'i. Kadi so tawi o woni omo jannga Qur'aana, yimɓe ɓe nanata ko o janngata ko sabu bojji makko no mbayi heewde. Fa qala muru Aba Bakrin an yusalli binnas. O wi, jamire Aba Bakri yo julno yimɓe ɓe. Fa salla Sayyiduna Abu Bakri 17 faridatan binnas. Sayyiduna Abu Bakri fodde farillaaji 17 omo julna yimɓe ɓe. Farillaaji 17 omo julna yimɓe ɓe. Taw Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaltaani taw aduna. Nden rafi Nelaaɗo Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ɓeydiima sattude. Muusalla o ɓeydiima mawnude. Jamaa ka fof heewi yimɓe. Jamaa ka fof heewi yimɓe, jamaa Nelaaɗo Allah ko. Haa fajiri wenndogo on ɗon subaka mo jogori yaltude aduna. Seydina Abubakri dari, ñande wenndogo mo Annabi sallallahu alaihi wasallam jogori yaltude aduna. Jamaa o fof ne wi tep sahaaba. Abubakri ene dari, ene juulna yimɓe ɓe. Haa gore. Ndeke yo Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam udditi rido, o dari e damal ngal. Nde wonno cuuɗi makko ɗi dammuɗi mumen kuccitata koye jamaa ka. O dari e damal ngal, o yi sahaabaaɓe no mbayni. Fa yabtasimu sallallahu alaihi wasallam. O yi ɓe tan o woni e moosde. Wa qala, "Alhamdulillah. Alhamdulillah. Min de mi yetti Allah." O wi Aliyu e Fadl yo ngar e Abbas. Ɓen yo ngar, ndewnina mo, ndono mo, ndewnini mo, ndoni mo, haa o naati jamaa ka. Falamma dakhala al masjid. Nden Muhammad sallallahu alaihi wasallam naati jamaa ka, fariha sahaba. Sahaabaaɓe melti. Wa taqahqara Abu Bakr ila al wara. Seydina Abu Bakr yaatiri caggal pour ene rokka mo place yo juul. Fa ashara lahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Qif makanak." Annabi sallallahu alaihi wasallam joofi mo yo daro place makko, yo timmina sahaabaaɓe juul. Fattada sallallahu alaihi wasallam bi Abi Bakr. Kanko Annabi sallallahu alaihi wasallam o ñemtini ñande heen on ɗon subaka, o ñemtini Seydina Abu, yani o juuli seeɗa caggal Seydina Abu Bakr. Woro ndaw weltaare, woro ndaw geɗal Seydina Abu Bakri, Muhammad sallallahu alaihi wasallam juula caggal mum. Hadhihi bisharatun kubra li Abi Bakr radiyallahu anhu. Nden julde nde gasi, ɓe calmini, o yamiri ɓe yo ɓe mballu mo haa o ŋabba e dow mimbar. Fa jalasa ala asfali, ɓe ŋabbini mo e mimbar he, o jooɗoyaaki dow étape tataɓiijo o, alaa, o jooɗi ko étape gadano o. Ɗum neɗɗo arto yaɓɓude koyngal muɗum, ko ɗon o jooɗi kanko sallallahu alaihi wasallam. Fa hamida Allah wa athna alayhi. O yetti Allah, o manti Allah, wa salla ala nafsi, o juuli e hoore makko. O wi, "Ayyuha nnas, balagani annakum takhafuna min mawti. Balagani annakum takhafuna min mawti nabiyyikum. Hal khalada nabiyyun qabli fi man bu'itha ilayhi fa ukhladu fikum. Ala wa inni lahiqun bi rabbi. Ala wa innakum lahiquna bi." O wi, "Ehe mon yimɓe, mi nani wonde oɗon kula, oɗon ƴeŋƴo e maaygol annabi mon. I mbele won annabi meeɗɗo saasde, nelanooɗo e yimɓe mum, meeɗi saasde heddi e nder yimɓe mum, saka min mi heddo e nder mon. Alaa, min kay ko mi ƴeŋgittoɗo faade e joomam. Min ko mi paatuɗo to joomam. Ala wa innakum lahiquna bi. So mi abbiima joomam, onon ne ma on ngabbo mi. Wa usikum bil muhajirina al awwalina khayran. Wa usikum bil muhajirina al awwalina khayran. Mi wasiyiima on muhajirina en ferɓe adinooɓe ferɓe ɓe. Mi wasiyiima on e maɓɓe moƴƴere. Tinnoɗe e maɓɓe. Wa usil muhajirina fima baynahum khayran. Onon muhajirina en, onon ferɓe, onon ne hakkunde mon mi wasiyiima on moƴƴere. Wa inna Allaha ta'ala yaqul, "Wal asri innal insana lafi khusr, illa alladhina amanu wa amilu salihat, wa tawasaw bil haqq, wa tawasaw bis sabr." O wi Allah dey wiino, "Mi wondiri takkusaan, neɗɗo fof woni koye perte. Neɗɗo fof woni koye perte, so wonaa ɓeen goonɗinɓe Allah, ngolli golle moƴƴe, mbasiyondiri hakkunde men e goonga, mbasiyondiri kadi e muñal." O wi ɓe, "Innal umura tajri bi idnillah." Ngannde geɗe ɗe njahata koye sakkitoore Allah. "Fala yahmilannakum istibta'u amrin ala istijali." Sikkude huunde nde suwata waɗde, wona keñanon e ɗum. "Inna Allaha azza wa jalla la ya'jilu bi ajlati ahadin." Allah heñortaako sabu keñogol gooto. "Wa man ghalaba Allahu ghalaba." Kala mo wi ene foolondira e Allah, Allah foola ɗum. "Wa man khada'a Allaha khada'a." Kala mo wi ene hodo Allah, Allah hodo ɗum. "Fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum." Mbele on ɓalliima so tawi on ndunkitiima, mbonnon leydi, taƴon e ndemeeje mon. Ɗum ko wasiya Nelaaɗo Muhammadin sallallahu alaihi wasallam subaka, julde subaka, mbiyata e mojo gori yaltude aduna o. O wi ɓe, "Ayyuhan nas, usikum bil ansari khayran." Ehe mon yimɓe, ehe mon yimɓe, mi wasiyiima on e Lansar naaɓe, Madina naaɓe moƴƴere. "Fa innahum alladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablikum." Ko kamɓe ngoni udditanɓe on galleeji, kamɓe ngoni rondiiɓe imanaagal gila on ngaraani. Mi wasiyiima on an tuhsinu ilayhim, tiinnoɗe moƴƴe e maɓɓe. "Ayyuhan nas, Alam yushatirunakum fi thimarihim? Mbele ɓe peccaani e mon e ɓesnooje maɓɓe? Alam yuwatti'unakum fi diyarihim? Mbele ɓe konnaani on e galleeji maɓɓe? Alam yu'thirukum ala anfusihim? Mbele ɓe ɓurnaani on e dow koye maɓɓe? Wa bihimul faqru wal khasasa. Te eɓe ngonde e caɗeele, eɓe ngonde e baasal. Ala faman wuliya an yahkuma bayna rajulayni falyaqbal min muhsinihim wala yatajawaz an musi'ihim. Kala mo yamira yo ñaaw hakkunde yimɓe ɗiɗo, baɗɗo ko moƴƴi o, yo jaɓan ɗum waɗi ko moƴƴi. Baɗɗo ko feewaani o, yo yaafo ɗum. Ala wala tata'atharu alayhim, wala tasta'thiru alayhim. Ala fa inni fartun lakum. Ngannde koye min ko mi garditoytooɗo on. Wa antum lahiquna bi. Te kon abbotooɓe mi. Ala inna maw'idakumul hawd. Ngannde woni fodoore mon ko weendu Kawsara. Faman ahabba an yaridahu alayya gadan falyakfuf yadahu wa lisanahu. Kala